أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال الله سبحانه وتعالى يختص برحمته من يشاء ويختص jawmirawo heera bi rahmatihi be annabakumum. rahmatuji alquran on fu ɗiɗo mari manaji waɗan jeetati. ذكره الحافظ السيوطي في الإتقان وذكره النفودي في مفتاح التفسير. رحمة من هذا معنى ما قل النباكو يعني بنبوته بأنباكماكو ورسالته إلى الماكو. وقيل ويام بدينه رحمة من ورن بمعنى الدين بو الذي هو الإسلام دين لاتيك دين إسلام. وقيل ويام بالقرآن كو هادوني معنى جنوي ولمتي رحمة ورن نبوة ورن رسالة ورن دين ورن قرآن ولمتي معنى جنوي oɗo heera be hinnaye maako be annabaku maako be diina maako man yasha'u mo o muuyi mo Allah muuyi tokkoto diina labka o tokkoto no Allah muuyay bo tokkatako no Allah muuyi waɗan mo annabojo nelaaɗo ko annabojo tan Allah waɗan mo Allah muuyay bo o heɓata ɗum. من يشاء مومو يعني من خلقه هاندر تكلماكو. وفيه دليل ها آيكاويك بنيدو على أن النبوة دونني النباكو لا تحصل قصتا تبتتا إلا بالاختصاص سيبه هيرتو كيسيتو الله هيرتي قد سفتي متاول مودتا نون والتفضل بمؤكي سيتو الله مؤني غدو on waɗa mo annabojo ko nelaɗo la bil istihqaqi na be henago na ngam goɗɗo mari jawdi na ngam mari andal na ngam mari leñol on watta Allah sufta mo waɗa mo annabojo bal ɗum moƴƴere Allah on. لأنه تعالى كم كان الله بنجيد جعلها من باب الاختصاص wadi annabakuɗo ha nder baabu wol heeraruye mo Allah herti
on hokkata ɗum walilfa'ili an yaf'ala ma yasha wo bo waɗan ko yiɗi kanko woni jawmirawo bi gayri istihgagin ko luuti henaki na se to goɗɗo henanaki ɗum on o hokkata ɗum to o muuyi o hokkan ɗum ni o hokkan ɗum wallahu dhul fadli l azim allah ka o jawmu moƴƴere mawnde oɗo mari moƴƴe ɗuuɗɗe mo sufti fo o hokka ɗum moƴƴere man qawluhu azza wa jal kongol allah tedduɗo mawɗo o wiwa min ahli lkitabi ɗon nder yimɓe defte nder yahuda en man on inta man huto a hooli mo bigin ɗarin ha jawdi ɗuundi yuaddihi ilayka o hokkititte ndi jawdi ɗuundi ni amma o hokkititte wato o holli oɗo mari amana wa minhum ɗon nder yahuda bo man inta manhu bi dinarin motoni a hooli mo ha dinarure woore dinarure ka ɗum kungel pamarel ha larango qinɗar to kanko ka ko dinarure woore on a hooli mo a hokki mo amana la yuaddi ilayka o hokkitittama ɗon ha nder yahuda en banni bal ha nder julɓe fu banni ala amana ɗo saɗi derɗiraɓe e dina islama ɗo woɗum amana la dina liman la amanata lah goɗɗo mo wala amana o marata dina amana on watta goɗɗo jogo dina allah ceniɗo wi inna arafna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula allah ceniɗo fe'ini alkawal diina ha dow asamandi be leddi asama banno mawniri ɗo leddi banno mawniri ɗo binnisbati lana enen ɓiɓɓe adama ka en ɗon en mbiyan leddi ɗo ndi mawndi amma to a laari ko woni ha alamu samawati leddi ɗo ɓe ɗo yewna ɗum kuskundu ɗo mi tami kungel peetel ni on wiyete noon kungel pamarel nonnoon leddi ɗo to a laari ɗum ha koode gonɗe ha sama so a wiya fondan ɗum forre wonde feere senda leddi ɗo geɓe ujunere to kami famɗini on jame yimɓe janguɓe haala kuje falak on ƴamaɓe yimɓe astrono on ƴamaɓe noyi useni jupiter ɗo no foti no waadata be leddi on ƴamaɓe ɓe gecca noon to on jaɓanayam on jaɓanan ɓe kamɓe ngam kanjum ɓe jangi leddi ɗo ɗum kungel pamarel amma ndi mawndi bo bi nisbati lana yimɓe annduɓe haala andal leddi ɓe ɗon mbiya ko taaroto ndi ni waɗan 40 000 kilométre e taytugo ndi ni bo waɗan 12 000 to kadi allah ɗo yoofi ndi bo ndi ɗo dari dow henndu ɗo on ko goɗɗo mo janngay annda mangu allah ko yankirta ka no leddi ɗo no ndi teddiri ɗo ndi darorto dow hawa bindirgol ma to mi sakkini ni loran do'o daratako nden leddi ɗo no mawniri ɗo daro wi'u daroto bi qudratillah a wiya ndi darorto be bawɗe allah nonnoman ndi darori na hilkayri koode ɗo pat ɗum ɗo ɓili nonnoon mere ɗum ɗo wanca jawmirawo ceniɗo wolwi ɗum ha nder ayat kawniya ko ɗuuɗi ha alqur'an en ɗo janga en tawa ndaarele ha asamanji ɗo on ndaara be man ɗo on kandi fitto ha bawɗe allah allah ceniɗo wi sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim min kollanɓe kaye fi bawɗe amin ha bombongeji asama ɗo be ha koye maɓɓe kamɓe ɓiɓɓe adama ni ha tagdi maɓɓe ɗo
asama ɗo ɗum kuuje on kayɗiniɗe kuuje kawaki on gi'ata koode on gi'ata ƴul pamaroy ɗo horre feere ha on gi'ata ngel peetel ɗo sendan leddi ɗo nde ujunere jawmirawo waɗi ɗum be bawɗe mum ɗum pat ɗum ɗo wanca amma ɗum tappotirta ɗum ɗo yaha dow nisam ɗum ɗo mari organisation majum ɗum luutata to ɗum luuti organisation ɗo ni karisa waɗi masibo mawɗo waɗan ngam koode man tappidiran to ɗe tappidiri bo ɗe mawni man ɗo to horre do'i dow leddi ɗo ndi luttata amma Allah be bawɗe mum oɗo faddi ɗum sina ñande o muuyi ida dukkatil ardu dakkan dakka yaake to Allah cello muuyi ɗum tappotira yaake man on kadi ida sama shaqqat ñalawmaare man kam ko moyjo andan waqa'atil waqi'a o andan fakat darotogal darake alhaqatu malhaqa wa ma adraka malhaqa ida waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatun rafi'a yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد darngal ɗo derɗiraɓe ɗum hunde hulninde e bonde waɗan bo kuje ko artata darngal ɗon kulniɗe amma pat ko hulni yetti darngal man wala iga mayde ɗo kulni ɗum ummitinego ƴamte ɗo kulni ɗum kala dede kuje man ko annani fuu ɗo ɓura to yahulnago amma bana ñalawmare darngal ka wala ñalawmare nde ɓinguel pamarel waɗata danandi ngam kulol hultorgo ko yi saloto yawma yafirru lmar'u min akhihi wa ummihi wa abihi ñalawmare nde ɓi adama doggata der ɗum dogga dada mum dogga baba mum dogga debbo mum dogga ɓikkoye mum ko doggintamo ɗo ta ɓe mbiya o tooñi ɓe ɗaɓɓita kuuɗe boɗɗe ha maako en ɗo janga debbo wara wi'a gorko na mi laatannoma debbo ha duyana mi laati nder ɓurduɓe rewɓe miɗo waɗane haqqeji ma pat gorko wiyamo nonnoon o wiya to kadi useni heɓanam seɗɗale ha kuuɗe ma ɗo hami cikitira kiilo am cikay gori ko jaabumo wiya ƴamu ko a yiɗi fuu amma ɗo kam ta wardu wakkere toon ngam min fijiyam heay e nonnoon gorko bo wiyata debbo na mi laatannoma mi gorko tilimɗo ha duya miɗo waɗane haqqeji ma panna mi ñamne mi yarne mi holtine droit ji ma pat mi waɗane debbo wiya a ɓurduɗo ha nder worɓe fakat o wiya debbo useni heɓanam ha kiilo kuuɗe ma ɗo seɗɗa hami cikitira je am ngakki debbo wiya amma to hunde feere ka ƴamu amma ɗo kam kaay ɗo kam min fu miɗo mari haaje to ñalawmare darngal nde derɗiraɓe nde hulninde en kuwande iga nde waɗay Allah ci en ɗo fe'ini amana en ɗon no mbolwa haala amana Allah fe'ini amana ha dow asamanji be leddi banno ɗum mawniri ɗo be kooseje Allah wi fa abayna an yahmilnaha ɗi cali eftugo amana man on ɗume kanjum won diina joge diina to on jogi diina mi warja on to on jogaki ka bo mi yangita on asama wi wawata leddi wi wawata koseje ɗo ɗe mbiɗen mbawata koseje ɗo kanje tiggi leddi tandi dimbo amma be noon man fuu ɓe mbi ha wakkere amana diina ɗo kam ɗe mbawata wa ashfaqna minha ɗe kultori ɗum ɓe kultori tatani amana ka ɓe mbaway ka sey wa hamalaha al insan ɓi adama kam efti amana man
be ginni fu wi kam ka yerdi min kam yerdi yaram ha duya mi yahan mi rewe e to mi luuti bo jangitami ni wi adama ka wi wa hamalaha al insan wi adama efti amana man nden Allah wi wi adama o hunde nde asama sali leddi sali koseje sali o wari o efti ɗo kam no o wayi kanko Allah wi innahu kana zaluman jahula laati o ɗuuɗa toñandejo o ɗuuɗa majjerejo sina majjere ko waɗi a jaɓi hunde nde asama waway asama salori ɗum leddi salori ɗum koseje salori ɗum a wiya ana wawan to ɓi adama laati zalum jahul yimɓe annduɓe ɗungo arabiya ɓe mbiyan to a yi hunde wardi be wasnu faul ɗo ɗum singatul mubalaga wasnuji man ɗon fukaraɓe andi ɗum jangoɓe nahu fa'alu mif'alun fa'ulun fa'ilun fa'ulun fa'alu mif'alun fa'ulun fa'ilun fa'ilun singaji ɗiɗo pat ɗiɗo ngara dow singatul mubalaga wato ɗuuɗa waɗugo hunde man zaluman ɗo na toñotoɗo ɗuuɗa toñandejo masin jahulan ɗo na majjuɗo ɗuuɗa majjerejo ɓi adama ɗuuɗa majjere masin wama utitum min al ilmi illa qalila andal ɗo seɗɗa on Allah hokki on nden goɗɗo wiya mantorto be man be feetel man ɗo to kadi haala amana ɗum hunde on tilimde masin Allah cenɗo wi inna allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha فالاعتبار بعموم الألفاظ لا بخصوص الأسباب إن دارنتها لك آيمان جيبانو على لكليج سودو كابا بل هو بها أمانة فد الله أمري ونندوكتا كلا هند أمانة ونها ما فد هكتو الله شنيدو سفر مؤمنين بيبيغو والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون ووي كم بكم amanaji maɓɓe be alkawe maɓɓe pat ɓe ɗo mbatani ɗum hakkilo ɓe ɗo ayna ɗum wajibi dow kala goɗɗo julɗo fuu o hokka amanaji ɗiɗi kam amanaji ɗiɗi kam wajibi dow julɗo pat o hokka ɗi ɗum mbiyeji amanatu dini wa amanatul mal amana dina ɗon dow ma jonta en jangi inna arabna al amanata ala samawati wal ardi en mbi amana man ɗum diina to a ƴefti amana man to hokku amana man kadi andu bo senuye ma ɗum amana nagarɗam ma ɗum amana jiwam ma ɗum amana julde ma ɗum amana suumay ma ɗum amana ɗi pat maji to a huwayɗi no ɗi kuwirte a yeebi amana no yeebi amana bo wala diina ɗo kanjum on ko moye wata hakkilo kadi ha ibadaji mum ɗo o anda to o yeebini o yeebi amana ka o yeftinogo modiɓe waajo ɓe mbiyata ɓi adama yaalino saare wonde feere ɗon ɓe mbiyata adamul madum iga ɓi adama tagaka o wala ɓe mbi ɗon ka o saali jongore man o wari ha akhdul misaq ha hoosugo alkawal kanjum woni en mbi inna arabna lamanata ɗo o wari o hoosi alkawal o wi jawmirawo o waran ha duya ɗo o rewa ɗum e to o reway bo Allah hiito mo to ko moyjo meɗen yaali ha babel man hoosi amana man lorte ha suraji dow to mi yejjitay ha suratul araf o jangganta en aya man aya ɗon ha suratul araf haala amana man aywa goni en na ɗon ɗo na bisimilla le naam wa ida akhadha rabbuka jangule ɓe hoolo yawwa alhafidu hujjatun ala man lam yahfaz aya man on ɗo janngani en ɗo en jaalino en pat haa toon en koosi alkawal en ngaran ha duya ɗo en ndewa Allah e to en ndewaymo bo
o hiito en yo kadi amana man ɗo en kebbinuka walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un mumini en kam ɓe laatoto amanaji maɓɓe be alkawe maɓɓe pat ɓe kakkilanan ɗum la imana liman la amanata lah goɗɗo mo wala amana o wala imanaku laaru hoorema no a woni wala dina liman la ahda lah goɗɗo mo hebbinta alkawal o wala dina mo hebbinta alkawal wiya goɗɗo miɗo wara hamma jamdi 10 o wara jamdi 11 so a wolwi o wiya rendez-vous africain o rendez-vous kam je dina on en mbaɗatno je islama na je haala africain je dina on enen julɓe kam so kadi irin kuuje man ɗo gikkuuji man ɗo kanji ka fu ɓurna ɓe laatay julɓe koosi ɗiɗo kuutinira ɗiɗo nafa ɗum enen bo en gudini ɗi en geebi ɗi ɗiɗo jooɗi be yimɓe tana julɓe se gooto wiyata o wi to julɗo wiima wallahi a yewtidi be julɗo hunde o wiima wallahi o wita jaɓu o fewa ɗo ɓe jarribi ɗum on haa men ɓe tawi banni ase julɗo to fewan ɗo yawa law huno heɓa ɓe jaɓana ɗum so kadi ɗum ɗo derɗiraɓe en taskitu ɗum ɓi adama to andi hunde o fewan o huni ɗo kanjum woni alyaminul ghamus hunayere mudnore nder zunuba ko nder yiite to goɗɗo andi o fewan ɗo ta o huno nden fal amanatu min azami hisali l iman amana ɗo ɗon nder ɓurɗum mawnugo gikkuji imanaku bana no jamba bo laatori ibgo e ɓurɗum mawnugo gikkuji naafikaku to goɗɗo be amana o heɓi gikkuwol mangol ha dina islama e nonnoon to o laatake o mari gongaku bo kuuje ɗon ɓe to goɗɗo walaɗe kana o huudeteɗo sam amana hebbingo alkawal gongaku to goɗɗo wala kuuje ɗe tati na o huudeteɗo no wayi pat o jambete ha goɗɗo laata o goɗɗo tilimɗo o kuudeteɗo o marɗo konngol se o mara amana se o hebbina alkawal se o mara bo gongaku goɗɗo to fewan na o huudeteɗo goɗɗo to fewan o yawima hakkilo ko woni fewre ɗo yeccugo hunde dow nano nde woni kanjum woni fewre a laara hunde nde ranere a wiya nde ɓaleere an fo andi no a wiɗo nanon nde woni yeccago hunde khilafu lawaqi na bana no woni to kadi goɗɗo julɗo kam se o mara gikkuuji ɓurduɗi en mbi amana hebbingo alkawal gongaku yankinare semtende ɗiɗo ka pat goɗɗo julɗo kam se o mara ɗi on o lutta wonugo o julɗo man timmidiɗɗo ɗo be ko nandi be maaji fuu amma to laatake o walaɗi o julɗo be inde amma o wonay o julɗo ha haqiqa to amana ɗo derɗiraɓe haqqeji Allah ɗon haqqeji jeyaɓe bo ɗon ha nder amanaji ɗo haqqe Allah ɗon haqqe jeyaɓe bo ɗon haqqe Allah kam senwe ma nagarɗam ma giwan ma julde ma suuma e ma ɗo haqqe Allah kala amana el pat se a wata hakkiɗo a ayna ngel boɗɗum ɗo a hoosino amana man hakkunde ma be Allah a jamtete innal ahda kana mas'ula e noon amana hakkunde ma be ɓiɓɓe adama bo ɗon a tawi rewɓe a waddi ha saare a hoosiri ɓe be amana Allah a jogotoɓe a yendan be maɓɓe ɓe mboɗenga wa ashiruhunna bil ma'ruf to a wari a waɗanayi ɓe haqqeji maɓɓe a yeebi amana haa ɗo a dañi ɓikkoy a jannginayi koye a hollayi koye diina ma koye a hollayi koye islama a yeebi amana haa ɗo a ƴamtete amana man a huwanan goɗɗo o hokkima haqqe maako jawdi maako a joganumo ɗum ha boutique ɗum ha nayi ɗum ha toye mota maako on o hokkima
pat ɗum amana hama andu bo a ƴamtete ɗum dede ko on boldi ɗo kanko o hokke ɗum amana kanko bo ha dow maako dole se o hokke an bo ko a efti a jogantomo jawdi maako a wonnata ɗo se a efta a jogo e to laatake ha nder man ɗo oɗo yoɓe lewru a ngappiti hunde maako a dunkinaymo wanda na on tammi hiitotirgo non man ɗo a yerdina ni ka komi wiyata ƴoyre ma be dabare ma pat habdu a sendira be haqqe goɗɗo ka iga ha dow leddi ɗo amma to ha a nasti nder leddi ɗo haqqe ɓiɓɓe adama ɗon hama diina ma on tammiɗi yoɓugo ngam ha ton dollar wala euro wala naira wala sefa wala riyal wala ha ton kam kuuɗe ma boɗɗe on tammi yoɓugo nde banni kam to a ƴoyɗo kam habdu a timmidira be man iga ha dow lesdi ɗo habdu a timmidira be man iga ha dow lesdi ɗo to non hebbingo alkawal ɗo derɗiraɓe ɗum maɓɓitanan ɓi adama dammoɗe réussite kala dede haaje maako ko o tiiti fo o humta to oɗo mari amana Allah barkiɗinanan mo bo ko o heɓi pat sawa an ha kuugal maako ko ha relation maako be himɓe pat to o mari amana o laatoto o tilimɗo e bo o heɓan kuuje hayru ko ɓuri himmiɗinago ha nder amanaji man amana gonka hakkunde men be Allah kanka man ɗo to en jogi kaka ɓaddinan en ha Allah e bo en tinorto be gerda maako Allah ceniɗo yerdoto en ko moye kadi habda wata hakkilo be hebbingo amana ka woni hakkude mum be jawmum non amana on renugo terɗe men ɗo goɗɗo ayina gite mum ɗo ta o laara ko Allah harmini kanjuɗo ɗum amana o ayina noppi maako ɗo ta o nana ko Allah harmini ta o heɗito musique kanjuman ɗo ɗum amana goɗɗo ayina reedu mum ɗo ta ñaama haram kanjuɗo ɗum amana goɗɗo ayina ɗemngal mum ɗo ta wolwira ko Allah yiɗa ta o wolwira be maagal ko Allah yiɗa ñoore baadi fewre irim ɗum pat o dayto ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ɓe ƴami annabijo ɗume ɓuri nastingo yimɓe yiite o wi alfamu wal farju ɗemngal ɗo be alawra kanjum on ɓuri yaarugo yimɓe ha yiite to kadi ko moyjo wata hakkilo be terɗe mum ɗe kosɗe ma ta yaare ha babal haram jungo ma ta mema haram to ɓaawo amana ha renugo terɗe ma amana hakkunde ma be Allah non amana ha kuuje ɗe a halfitina to goɗɗo waddi hunde ndaɗo ni resan mo nde bana on mbiidi ha yaake o wari a hokkitamo hunde maako ɗo bo ɓe ɗon mbiya ɗum al amana fil wadi'a amana ha ko goɗɗo halfina jawmijum wara tawra ɗum bana no o resiri ɗum man non tata a jambo ɗum kanjum woni amana ha hunde halfitinande to non amana ɗo to goɗɗo hoolima o hoolake ma o halfitinima hunde aynan mo hunde man jogan mo amana man sakko oɗon no tammorima amana ɗo tani o tawayi amana man to ɗo ko moyjo wata hakkilo to goɗɗo hoolima o hokkima amana hokkitumo amana man e to o jambima bo ta jamba mo to goɗɗo jambima ta wiyan a jambotomo ɓanndu ma ɗo ɗum amana Allah wi wala tulgu bi aydikum ila tahluka tangube ko e mon ha halakuye to a hoosi hoore ma ɗo a yaari ha halakuye ni a ñaami amana a torri ɓanndu ma man ndu amana ha junngo ma e non Allah wi wala tagi dulu anfusakum tambare ko e mon
to a waɗi hunde ko mbarete ni a jogay amana haa ɗo e foti ɗum metta woɗɓe amma dole en bolwan dofta to ha ñawda huɗure ɗo na se ɓiɗɗa nde tawon to ɓiɗɗi ɗo bo na nawan nden nde lutta yamɗitirgo foɗoɓe taba mi wi foɗoɓe taba on ɗo mbara koye mon Allah bo wi wala tagtulu anfusakum ta mbare koye mon useni kala mo foɗata taba fu to oɗon ha jonde men ɗo ko oɗon nana sawtu men ɗo ko en mbiyata mo useni dalila lewru ramadan ɗo o acca foɗugo o acca wulugo jawdi maako mere o acca bo ñaamugo tooke e nandi foɗowo taba oɗo wula jawdi mere no nandi kam goɗɗo hoosa en mbaɗu paquet tababan mi anndano ɗum sorrata en mbaɗu 500 le 500 nde weeti fu goɗɗo kunna sana o wula 500 wol on ɗo jooɗi ndaara mo janngo bo o hoosa ɗariwol fayin o ketta sana o wulagol on ɗo jooɗi ndaara mo ɗon kositirta mo o ɓe hakkilo na o wala hakkilo noon fof ɗo taba ɗo waɗata exactement o wula ɗum pat nden to o wuli man ɗo bo heyayi o ñaama tooke man bo fay o ñaama tooke man Allah bo wi wala tagtulu anfusakum taba ɗo miɗo wolwa tun miɗo yecca on ɗo mari kuuje ko torrata ɓi adama ujineje amma kuuje nayi kanje on woni ɓurduɗe hallugo man worko ɓe mbiyata goudron na goudron je en jaɓata ha laawol ɗo foɗoɓe man ka ɓe andi goudron ɗon ha taba to goɗɗo hoosi taba man bana foɗiroɓe be loopal to ɓe foɗiran be loopal ɗo wokkunga ɓalewa ni moftoto ha ton ɓe jaha ɓe lalla nga ɓe itta ɓe jeeha ɓernde maɓɓe ɗo bo no lallorto je ɓe pooɗi wari ha ɓernde bo wari ɓalwini ɗum man ɗo kanjum bo no ittorto ɓe ittata mbaran tan Allah wala tulɓu bi aydikum ila tahluka wala tagtulu anfusakum to goudron ɗo ɗum hunde hallunde masine to a laari ha loopal ɗo no ɗum wayini noon no ha ɓernde ma bo an foɗowo to nonnoon ɗiɗaɓol man addukhan cuurɗe a yiya o hoosa cuurɗe man be hunnduko faa ɗo lora wurtina kine car na belɗum na ɗume na ɗum oxygéne oɗo foofa ɗum ɓe mbi nasarajo mo feni foɗugo ɗum mi yejjiti ha wuro ngo e ha Londres na nde boy maako yimo ñeɗi ndiyam wara ɗo rufa dow maako wi o wuli o ja patron wuli hande kam oɗo rufa ɗum be ndiyam to cuurɗe man ɗo bo torran ɗe sokan goɗɗo foɗowo taba baate hakkilo on ndaara to on gi goɗɗo o jooɗi sera mon na foɗowo taba na haccan kam to kana en andi en pat en acci o jooɗi sera ma amma o haccay ɗume a heftirta oɗo fooɗa taba ɗo ka tayrata ko waɗi ɗum yahi ɗum wonni mo pumon ɗum wonni mo fuufu maako wonni kadi cuurɗe man ɗo kanje bo ɗe torran en keɓi kuuje ɗiɗi tataɓol man ɗo worko ɓe mbiyata gaz oxydil carbone gaz oxydil carbone ɗo ko en foofata ɗo en ɗo kosa oxygéne en nastina ha nder ɓanndu men se gaz oxydil carbone wurto yaha leɗɗe bo foosa ɗum huutinira kuuje fungo to gaz oxydil carbone ɗo bana ɗum hunde on a hoosi a huutiniri nde ha nde sañji nde wonni jonta ka a wurtinande nde dilla ha wonde feere hesre wara to wurtintende man ɗo kayre man ɗo to aɗo fooɗa aɗo jooɗodi be himɓe an ma nde ɗon nasta jooɗi ha ma ɓe a fuufata cuurɗe man ha dow mum ɗo bo aɗo lowana ɓe gaz oxydil carbone man be cuurɗe man fuu kamɓe man fuu to suudu ɗo maɓɓi fénétre ji pat ɗo maɓɓi kam ɓe pota be ma an mo fooɗi tabayel man ɗo kamɓe fuu ɓe pooɗi a fooɗini ɓe ɓe giɗa to on taskiti on giyan
yimɓe janngoɓe ande duniya ɓe kirriti ɗum yahi warti jonta kala ha salre ni on pat taba foɗatake, ha nder mota foɗatake, ha avion foɗatake. Nane no mi jokki min kam miɗo andi yake min nastanno avion ɓe mbiya nda foɗoɓe jooɗo heɗɗo, ɓe foɗata bo jooɗo heɗɗo. Yehi ha ɓe tabitini ase ko ɓeɗo jooɗi heɗɗo ɓeɗo jooɗi heɗɗo ɓe foɗata ɗo torroto, sey jonta ka ɓe kaɗi tan. To a nastan avion ni a foɗata taba, ha salre ni on pat a foɗata taba. to miɗo wolwana on haala taba ɗo haala munasaba ramadan ɗo derɗam nde a nangtoto iga baɓɓol ha magari ba a foɗay kam useni accungel non no wudinugel taba ka a noon commandata ngel na kangel commandete. Ndeni a foɗay ngel ha nange muti wi'o alhamdulillahi, a wiya alhamdulillahi a ɗoppitoro ha magel non. to en mbi goudron, gaz oxydil carbone, cuurɗe lutti gotel ha kuje ɗe mi wino on ɓuri margo charru ha taba, ɓe ɗon mbiya ɗum nicotine ɗo ɓe koosi ɗum ha baton hoye cigarette seɗɗa ɓe kawti ɓe tufi ɗum mboju man se sakli yirli se doƴƴi waati. ɓe mbi ko waɗi ɓi adama ka foɗata ɗum mayata wakkati man ɗo nga oɗo siiɓo ɗum seɗɗa on, ase ko tooke to a famɗini a hoosi seɗɗa maran nafu ha ɓanndu ma, to ɗuuɗi on yahata torra. to amma taba ɗo kam fannu a foɗan paquet ha ñalade ka pat ha nder ngendam ma cancer nangete. cancer to je daande, to je fuufu, to je heere, to amma nangete kam fuɗɗira peɗeli ɓalwa. to goɗɗo foɗan taba peɗeli ɓalwan jarriɓe on daara be uhuɗo kanjum bo accata, be wuurago hunduko ɗo ngosi ni, hunduko ɗo ngosi wakkere. wato o wiya ha o wuuro o fuufa curɗe man ta torra himɓe, a torriɓe ɓoyma. to kadi useni ko moyjo dalila to ni oɗon no foɗata ba Allah jarribi mo dalila lewru ramadan ɗo o acca, amma accugo man bo hoyay kam, accugo man hoyay. foɗoɓe man ka andi se on accira be hakkilo on, ma bo on ɓaddi to docteur on ƴama ɗum on giɗi accugo taba no on accirta. amma hidde ko on jiida be docteur man ɗo hami fayida on accire seɗɗa to on ɗon no fooɗa baton sappo on gartira 5, yaha on gartira baton 3, baton 2, gotel ha ñande feere ka wiyeta on fooɗata banni on accirta. amma to goɗɗo acci ɗum woɓde woore foti o maaya, foti bo o torro hidde ko o hefta ɓanndu maako. to o acci ɗum waɓɗo go'o ka ɓanndu maako diwnan, o wulwinan, e bo o wala guñamdu o ñamata. to foti ɗum bara mo. kanjum on useni derɗiraɓe moni andi ɗo fooɗi taba fuu, ha en jooɗi ɗo ko moye kay mon andi hoore mum. a fooɗan ɗo namin anda, amma ma jooɗi ko mbiyum kana andi ngam a haccan. fooɗo jonta on numa kanko to o fooɗi o wuji urdini yimɓe anda, amma o haccan. to o wulwini ni o haccan, taba man haccan. to kadi to ni a andi aɗo fooɗa ɗo, a heɓi lewru ramadan ɗo a ñallan a fooɗay kam, useni acciru taba man non. en noon bolwa haala amana ɓanndu ma ɗo ndu amana ha ma. to a hoosan tooke taba ɗo a ñaama a torra ndu ɗo, a ƴamtete ha dow man sakko to ɗum mbarima kam, a ƴamtete ha dow man. ɗum amana wari ha alqur'an ha dow waccuji 3. amana wari ha fara'id, kuje farillaji, ɗum amana ha dow men. julde, sumaye, zakka, hijju, zakka be hijju ha mo mari bawɗe. him kuje ɗeɗo ɗo, kuje farillaji ɗo ɗum amana ha dow men, se en jogoɗi en ayna ɗi.
ɗiɗaɓol man amana wari ha alquran alwada'i kuje ɗe ɓe kalfitinima hunde amana nde goɗɗo resnima kanjum bo sey en kebbina ɗum tataɓol man al iffa amana wari ha nantare a nanta terɗe ma ta yeddira ɗe Allah a nangto ta ñaama haram to a nangto ha jawli himɓe ɗo tati ɗo on waccuji ɗi amana wardi ha alquran hadise ol wari wi ayatul munafiqi salasun aya nafikijo ka ɗum kuje tati ida haddasa kadaba wa ida wa'ada akhlafa wa ida tumina khana hala wa ida tumina khana ɗo en gaddani hadise on alama goɗɗo nafikijo kuje tati to gotol ɗon ha maako oɗo mari alama nafikaku to ɗe tati fu ɗe kawti bo o nafikijo timmuɗo nafikijo bo to wonata fi darakil asfali minan nar kamɓe on saɓɓete ha lettiide ɗum kuje ɗe tati ɗo to o wolwan ka o fewan tumde o wolwata pat o fewan to ngol man tan woni ha maako oɗo mari alama nafikaku amma o wiyatake o nafikijo noyi to o ɓedditi be ɗiɗaɓol to o hokkirande bo o hebbinta mi waran jamdi 5 o waran jamdi 6 mi waranama 8h o wara 9h ɗo bo o heɓi o ɓedditi ɗiɗi kadi o heɓi sulusayni ha nafikaku ngam to o inani goɗɗo hunde o hebbinta lutti gotol tataɓol man wa ida tumina khana to ni o hoolama o halfitinama hunde o jamboto o hawri be ɗiyago ɗiɗi ewnumo munafiq ewnumo kanko on woni nafikijo to amma to gotol woni ha maako bo ɗo bo oɗo mari gikkuwol nafikaku en mbiɗon ha nder yahuda en man inta manhu bi indarin yuaddihi ilayki goɗɗo ɗon mo to ni hande a hoolimo a halfitinimo ɓinɗarure o hokkititte wato jawdi ɗuundi wa minhum man inta manhu bi dinarin la yuaddihi ilayki ɗon ha nder maɓɓe bo goɗɗo mo a halfitinta suleyre woore amma o ñaama nde ko hokkitittama ha yotta aya kadi nazalat aya man ka jippi fil yahudi ha yahuda akhbara allahu azza wa jalla allah tedduɗo mawɗo yecci en anna fihim amana wa khiyana yahuda en nder maɓɓe marɓe amana ɗon marɓe jambabo ɗon wa gassamahum o sendi ɓe gismayni geɓe ɗiɗi wal qinɗaru ɗo ko wiyete noon ibaratun anil malil kasir jawdi ɗundi on wiyete qinɗar wa dinaru bo ibaratun anil malil qalil kanjum bo jawdi pamardi kadi wato wiigo ma ko dinaru ɗo ha anda kungel pamarel wiigo qinɗarum bo jawdi ɗuundi yaqulu allah ɗo wiya minhum ɗo nder maɓɓe man yuaddi l amanata mo hokkititta amana wa in kasurat fo ka ɗuuɗi kanjum on qinɗarɗo mislu abdillahi ibni salam ni ɗum modibbojo yahuda on o silmi o jogi amana wa ashabihi be yimɓe maako tokkiɓe mo wa minhum ɗon nder maɓɓe bo man la yuaddiha on mo hokkititta amana man wa in gallat ko amana man famɗi bana dinarure o hokkititta wa hum kamɓe ngoni kuffaru ahlil kitab heferɓe yimɓe defte misle bano yeru Ka'b ibn al-Ashraf ni wa ashabihi e yimɓe maako qala ibnu abbas abdullah ibnu abbas wiyata fi hadihi l aya ha aya ka ha tafsiru maka o wi awda rajulun gorko feere halfitini min Qurayshin ibde Qurayshin ko en Abdallah ibn Salam o halfitini Abdullah ibn Salam modibbojo yahuda cilmuɗo 1200 uqiya kangeri 1,200 min zahabi fa addaha o hokkitimo ɗum yaake o yamti o mari haaje majum o hokkitimo fa dhalika bolwa ɗum ɗo gawluhu ta'ala kanjum woni konngol allah ɓagiɗo wa min ahli lkitabi man in ta'manhu bi qintarin yuaddihi ilayk
ɗon nder yimɓe defte mo to ni a halfitini mo jawdi ɗuundi o hokkititte ndi o ñaamata. wa minhum ɗon nder maɓɓe bo man in ta'amanhu bi dinarin mo to ni a halfitini mo suleyre woore la yu'addihi ilayk ko nufi be dinaru ɗo banɗo wiigo jawdi pamardi on ɗo bo la yu'addihi ilayka o hokkitittama ɗum yani ko muuyata ɗum yahudajo wiyeteɗo Fanhas ibn Azura kanko woni stawda'ahu rajulun goɗɗo halfitinnomo min Qurayshin ibbe Qurayshin ko en dinaran jawdi pamardi fa khanahu o jambi on man o jahadahu o wuli ɗum o yankiri o wi kanko oɗo wala ko signi mo walam yuaddihi ilayhi o hokkitaymo ɗum wa qila wiyama ahlul amanati yimɓe amana kam humun nasara kamɓe goni nasara wato ban wigo chrétien en ɓe maran amana na en ɗon no janga o ɗon no wiya la tajidanna ashadda annasi adawatan lilladina amanu lyahud walladina ashraku wala tajidanna agrabahum mawadda ɗon bo noy lilladina amanu alladina qalu inna nasara donc ɗo holla en ase nasara ɓuran woɗugo kuudal dininta yahuda ngam yahuda kam ɓeɗon jo'ini ɗum sa'abullahi al-mukhtar yimɓe men janguɓe bolle yimɓe hirnange andi no ɓe mbiyata peuple ɗume peuple eli kamɓe on yimɓe Allah suftaɓe kamɓe ɓe yimɓe Allah suftaɓe nahnu abnaullahi wa ahibba'uhu ni ɓe mbiyata to wiigo maɓɓe noon ɗo ɓe jo'ini yimɓe luttuɓe ka pat ɗum maccuɓe maɓɓe goɗɗo to na o israilinkejo ni o maccuɗon bani israila ha yotti ɓe mbiyo Allah tagi en enen ɓe laataki bani israila ɗo waɗi en dow suura ɓi adama ɗo heɓa no hoyana ɓe huudugo be men noon sina noon ka enen ka bana baaɗi on en mbayi be gaduji ni on en mbayi amma Allah waɗi en bana en goni ɗo heɓa hoyana ɓe huudugo be men to ɓe ngi en ta ɓikkoye maɓɓe kultora ta ndiwtora kanjum on en nandi bana ɓiɓɓe adama ɗo ha yetti ɓe mbi banni to kamɓe man ɗo ha aqida maɓɓe kaaɗo ɓe ɗon dakni ñaamugo jawdi ko moye ɓe ñaama kanjum on o wi nasara kañum on mari amana amma yahuda kam kañum kam wala amana ko peete yimɓe amana kamɓe ngoni nasara to yimɓe jamba bo kamɓe ngoni yahuda en li anna mazhabahum ngam mazhaba maɓɓe an yahilla gadlu man khalafahum an wato mbargo goɗɗo mo luuti ɓe ha diina pat ɗo dagani ɓe ni kamɓe ha maɓɓe ha yahuda goɗɗo to jogay diina yahuda ɗo ni na o israilinkejo ni dagi mbargo mo fi amri dini ha fi diina be bo hoosugo jawdi maako bi ayi tariqin kan no laatori fuu ko laawol ngole goɗɗo tokkoto mbara mo hoosan jawdi maako wala ko watta ni yahuda aqida maɓɓe illa ma dumta alayhi qaima sina to aɗo dari dow maako a sottaki wona a heɓata a hefta hundema amma to a sotti a dilli a lorti kam hundema halki qala ibnu abbas abdoullah ibnu abbas wiyata yuridu taqumu alayhi o wi to aɗo dari dow on man watu ɗalibuhu aɗo ɗaɓɓitiramo o hokkite jawdi ma bil ilhahi ɓe wi pingo ƴama ƴamta wal husumati e jokkirgol wal mulazamati e lismaki a sendirta be ma ko sam sey to banni on o hokkititte wa qila wiyama manahu illa muddata dawamika alayhi sey deedey gisde ko aɗo wondi be maako tan ya sahibal haqqi ya an jawmu haqqe jawmu ceede ka iman ala rasi aɗo dari dow hoore maako mutawakkilan alayhi aɗo dari tukti dow maako bil mudalabati be ɗaɓɓitirgo mo haqqe maman watta anifi be ñaaɗango mo bi rafi ilal hakimi a wiya mo a yahan a wullo mo wa igamatil bayyinati be waddugo seedoɓe wara holla mo nda yimɓe je ceedi haqqe ma ɗo na maako sina be banni fo a heftata
وقيل ويما أراد أموي أنه إن أودعته شيئا توني أهلفتني مهند ثم استرجعته هوتي أهوستي منه أرماكو في الحال هاي كي جنتا وكاهفتن وأنت قائم على رأسي أدو داري دو هوري ماكو لم تفارقه أسندراي بي ماكو دو كم أهفتن حقما أما تو أسندري بي ماكو كم دو كم دي حلقي رده عليك دو كولورنا انتند وإن خرطة توني أثبتني استرجاع ما أودعته فلورغوه ستكو أهلفتني مدو وأنكره وينكر دم ولم يرده عليك دوكا وينكر دم ولورني تتادم وحكته ذلك يعني أنهم يقولون كم بيهود دو بدنبيا ليس علينا اسم ذنوب ولا دو أمين ولا حرج ولا قتش في أخذياه سكمال العرب جودي عرب وذلك بلوادم دو أن اليهود نني يهود قالوا بي أموال العرب جول عرب إن كحلال لنا دلو دغني من إنهم نكم ليسوا على ديننا بنغنايدو دين أمين ولا حرمة لهم ولا حرم ونني في كتابنا دفتر أمين وكانوا يستحلون بلاتي بدون دكتنا ظلم من خالفهم تو ياغم لوتاني في دينهم ها دين مبه كلام دينهم ياداي بفدغي دم تونيو جفتا جوديمو وقيل وياما إن اليهود قالوا بي نحن نؤمن أبناء الله من بيت الله وأحباؤه من يدي دراب ماكو والخلق لنا عبيد تكلل تدو بدم جياب أمين فلا سبيل علينا حق ولا دو أمين إذا أكلنات من نيام أموال عبيدنا جول جياب أمين كم بدو دم مچو بأمين تقول نيام جودي مچو دم ولا حق ني بمبي وقيل وياما إنهم نكم بقالوا بمبي إن الأموال نني جول كلها كلام فو كان لنا دلاتنا من اليهود فما في يد العرب كونها جنغو عرب اندو فهو لنا دم جيامنون وإنما نيشاكما هم نكم بعرب إن ظلمونا بتوني من وغصبوها منا بتوني من كعرب اندو بتوني من بجفت جول من هامين فلا سبيل علينا حق ولا دو من في أخذيها وسكي جول من منهم عرب بأي دريق كو بينغول لاون كان نقول لاتفو وقيل وياما إن اليهود تيما سين دارو هادو إن بانترا وقيل إن اليهود